Dille kaɓorɗe to Sudan jalti keri leydi ndi hare hakkunde konunkoɓe Sudan e konunkoɓe FSR saabima yirlagol kaɓorɗe e dow laabi cuuɗiɗi kewɗi tawi won hen ina ganda to banggue laamu yoga hen gandaka hen banggue goto nawgol ɗe kaɓorɗe no waɗa taw ko e ballal laamuji ɗi ɗum rewata ko e laaɗe wiroje walla lappi konunkoɓe ngam nawde kaɓorɗe ɗe faade Sudan. Banggue goɗɗo ko jeegu kaɓorɗe ngo alda e sariya tawi ɗum ɓuri wawde waddi ko e dow jokkodire cuuɗiɗi wat boniyankoɓe ɓe no kutoro laabi ɓoyɗi tawi ko rewde Darfour funnague Tchad e to worgo Libye. Jeeriji kaɓorɗe to Tchad to Libye to Niger e to Mali ina kewi kaɓorɗe ha fakiti tawi ko kaɓorɗe ɓurɗe mawnude e hewde doole. Gure Tchad naje hono Tine, Abéché e Adre ina jogui darde fayodinde e ngu jeeygu ngu alda e sariya saabu ko ɓuri hewde e nawoɓe ɓe ina ndewa e ɗi laabi ngam yottade e nokkuji gurɗi fitinaji. Ndi keweni jeeyguli kaɓorɗe ina battine no fewi e jeeriji jeeyirɗe kaɓorɗe ɗe wat boniyankoɓe nani tan ɓeydo yajnude jokkodire mabɓe.